weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to jaaba lugge jamburi pete garlire wo dawa fimbo nyamanari ngaabu bafata kon waktu yoni ha to bulliyel kame jabbi jala ene jiyaye gardende kabruji mena to leydi Sénégal toon to Casamance nokku biteɗo Djibanna ko pelɓodiral hakkude dadiɓe leydi Sénégal kame robel ha waɗi hen ɗiɗo wasɓe hen pittali mumena toon to leydi Mauritanie jayde wiiten al akhbara holliri wonande dadiɓe Hassana Wuldu Hamad pawi juuyi men kene fota wonde temedere e nogas e joyi ɓiɗɗo Sénégal naɓe yinnoɓe yaade to maje kadɗe leyɗele Europe toon to leydi Mali kikiɗe hanke o ko pelɓodiral musgal waɗi hakkude leydi Mali kame Nigéria kame Niger toon to kerol to ha waɗi yimɓe sappo e ɗiɗo mbasi hen pittali mumen toon to leydi Gambie ko ɓuuri yardede ata e oɗo saaha mo gonɗen koko goɗi gonnoɗo hoorejo leydi Gambie Yahya Jammeh koko ɓoccitine naati e ɓoggi karaleje ma en ketto hen musidɗo men koddenene Abouba toon to Guinée Conakry Cheikh Konaté taw kadi ko gonnoɗo no hoorejo leydi ni caggal Moussa Dadis Camara e holliti yiddimoɗo saaha mo gonɗen ko ɓiɓɓe Guinée naɓe yo daro gam ittude ɗon Alpha Condé kabruji mena jolam jaberi fonno wonde ko Haliba gonɗo e fortere mum saaha mo gonɗen musidɓe teddi wona goɗɗe joni joni jañoɗen ɓattake ummorade musidɗo men biteɗo Demba Sadio Sow taweteɗo toon to leydi Côte d'Ivoire omo waɗi erago dendagal bandiraɓe kala nde battantamo haqqillaji mumen faade oɗo hen musidɗo biteɗo Samba Demba Ba yarata koye duuɓi capanɗe jeegom e nayya yalti leydi mumen guila ne yaraya guila yalti leydi men guila hitande ujunnaje ɗiɗi e goho guila nde noon o iwi toon to leydi Mali taw kadi koye nokku biteɗo sewnde Gurala Goube sewnde Gurala Gobi ko toon tigui ɓe jeeya oɗo saaha noon ɓe koɗata koye nokku biteɗo Asma Mali ene tawe e nder leydi Mali kerol hakkude leydi Mali kame leydi Mauritanie ɓe mbaɗi erago noon dendagal bandiraɓe kala jiiɗo biteɗo Samba Demba Ba toon to leydi Cameroun guila nden ko toon tigui o wonno kono kadi ha oɗo saaha mo gonɗen ɓe jiyanimo mbaɗi erago dendagal bandiraɓe kala e bawɗo yiidemo kala yo jokkodire mabɓe e konɗo hen noddiri kono kanko Samba Demba Ba ko gorko boɗejo joom darde taw kadi ko moƴƴo mbaji no fewi jarowo e duuɓi capanɗe jeegom e nayya e kala noon e jiiɗomo waɗata ko guel ɗo hen noddirguel 00 225 51 55 03 17 taw kadi nototoma ko biteɗo Diallo Samba Harouna walla ni mbaɗa guel ɗo hen noddirguel 62 62 29 24 35 toon to leydi Mauritanie walla mbaɗa taw kadi ko ɓi ko debbo nototoma mbatta ko 00 222 0 mbatta ko 00 222 41 40 70 90 nototoma ko biteɗo Fati Samba Ba walla mbaɗa 00 225 74 mbaɗa 00 225 74 55 74 55 71 71 34 kala noon bawɗo yiidemo yo jokkodire ɗeɗo hen tongoɗe beele kadi on wawa yiitede caggal oɗo saaha mo gonɗen jinnanma ko kala walla ɓesgu makko kame koreji mo kala jiiɗi tigui ko yiitudemo ladende wellani kadi jillam ndeɗi gaddam yewama dañi dañani mi rutto ladende jam ñalle moon musidɓe tedduɓe eɗen gone amde sappo e jeegom morso hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeetati kabruji men ɗemgal Pulaar toon to leydi Sénégal no mbiruɗen e gardede kabruji meɗen toon to Casamance taw kadi ko hakkude armée leydi Sénégal kame robel biteɗo MFDC ko kamɓe tigui pelɓodiri ñande aljuma ɓennuɗo henno kikiɗe kirɗo caggal noon nde robel en kay jani wuuro witengo Djibanna ko toon tigui ɓe janno ganduɗa ha ɓeɗo hen
hen koniyankoɓe leydi Sénégal gari pellodire mabɓe kamɓe noon ɓe kolliri wonande dadiɓe leydi Sénégal wonande kay ɓiɓɓe Sénégal walla tan ɓen kamɓe koniyankoɓe ɗiɗo e mabɓe mbasi hen pittali mumen nayo mabɓe gañima kona ɗum kono roɓe len kolliri wonande ko maayi ko yimɓe nayo waɗi hewɓe gañiɓe hen ma en gartoy so en keeɓi ko ɓuuri hen labde ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en jaaha toon to Thiès kalen jillu hoorejo leydi Sénégal toon to Thiès caggal kay yaademo toon yettinoyde duwaw musidɗo makko no wiiri ñalawma hanki o sehil makko guilata kay kene foto wonde duuɓi 17 o holliri oɗo hen biteɗo Abdoulaye Diawo ɓurɗo andirede Baba Diawo caggal nde jinnaɗo mum debbo yalti aduna taw kadi hoorejo leydi Sénégal wonno koye jillu muɗum toon to leydi Russie kikiɗe hanki o noon o yeehi toon yettinoyde duwaw makko ɓe dañi jodda toon yewtidde toɓɓe kewɗe no feewi ha tenti ko fate banggue lawol ha rayi iwde ɗon ɗo Thiès fade toon to Mbour ha faye toon to leydi Mali kanko hoorejo leydi Sénégal noon o hunima oɗo saaha mo gonɗen ma o daw hen darde fayidinde no feewi beele kadi lawol lana jordi ka wawa tigui ƴettide tawa kadi iwata ko ɗon ɗo Thiès faye toon to Mbour yaɓana ha toon to leydi Mali kala ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en kaale cukko hoorejo sud sarɗeji ndo leydi Sénégal taw kadi ko dillowo e landa mbiyete ko APR woni landa hoorejo leydi ka taw kadi ko ɓurɗo ɓattade mawɗo leydi ndi ko wona ɗum ko kadi dillowo ya catala CEDEAO on woni Moustapha Cissé Lo yaltini konngol ɗum gam hollirde oɗo saaha mo gonɗen yidde muɗum ko leydi Sénégal laamu ngu yo hormo wonande kay suudu ñawore nde CEDEAO caggal nde suudu ñawore nde CEDEAO nde holliti oɗo saaha mo gonɗen yidde mabɓe ko Khalifa Sall yo ɗaccite ha laaɓa yaaha ɓurel mum o holliti noon oɗo saaha mo gonɗen laamu leydi Sénégal fotani accirde midi gam 14 heures fottigi ko accude oɗo hen biteɗo Khalifa Sall yaaha ɓurel muɗum dañi noon dilloɓe dowrugol hewɓe jattiɓe mo kanko Moustapha Cissé Lo oɗo saaha mo gonɗen ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en jaaha toon to Tambacounda toonne kadi biteɗo Amadou Kassé e nder ndeɗo walla tan mbiyen hakkude ACD Kami Alet dillini toon no feewi caggal kay oɗo saaha mo gonɗen yidde mabɓe kamɓe yadiɓe maître Sidiki Kaba kamɓe yaadiɓe maître Sidiki Kaba kamɓe catal bitegal dugu tigui woni ka lamɗo hande kamɓene yidde mabɓe oɗo saaha mo gonen ko yidde lammitinde hoorejo leydi Sénégal hitande ujunnaje ɗiɗi e 19 e nder falde Tambacounda kala dañi noon matériel uji kewɗi giwɗi toon to leydi Espagne ko fate banggue safaruji e fate banggue gueɗe kewɗe ɗen gueɗe kala peccama tene kadi ɓe kolliti wonande laamu ngu mahi toon école aji kewɗi no feewi tene kadi ɓe kunima maha toon morgaji kame jumaji e gueɗe kewɗe no feewi beele ɓamtude e nder Tambacounda kame falde mum kala ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en kaale Dara Jolof oɗo hen gorko ko jeeyo bitigo wiyete ko Khadim Silla kanko noon won ñamlinoma e sehili makko goto kene foto wonde million ngaji jeetate koppareji men France CFA ɗum tigui woni ko ñamlino e musidɗo makko goto caggal no ronkino yobde ndeɗon ñamande ko nden tigui o iwi e nokku mo wonno fayi toon to Dara Jolof gam fuɗɗitade gurdam kesama caggam noon musidɗo makko rewindi pele makko ha yiiti tigui ɗo woni ɗo ko nden tigui yeehi to dadiɓe wonɓe toon to Dara Jolof adinimo kaytol gam yidde fawde e makko junggo nden noon o soynima musidɗo makko ne arane wondi kay dadiɓe ko ɗon tigui o hocci laaɓe o fi hoore makko laaɓe taw kadi ko laaɓe jonɗe no feewi e reedu caggal nde o hocca wona wato cuuɗi cafrirɗi ko toon tigui o yalti aduna oɗo saaha noon ɓandu makko ne tawe to morgamo Dara Jolof ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en kaale janggoɓe duɗal jaaɓi ha tir taw kadi ko jeeyaɓe toon to Hammadi Hunare e kala hitande no wawno wadde taw kadi ko biteɗo Amadou Samba Kane e kala sahani hewno yaltinde e ngaalu mum sooda ko fate banggue ticket aji gam wallidde wonande ɓen sukaɓe janggoɓe toon to duɗe jaaɓi ha tirde e to leydi Sénégal ma en ketto hen musidɗo men Ahmadou Moussa Ana e kala hitande Amadou Samba Kane maire mo commune de Hammadi Hunare ina hokka étudiant ji Hunare naaɓe janggoɓe ɗo e université Cheikh Anta Diop mo Dakar ticket aji ñamde ko ɓuuri 1.250 étudiant peccingal dokkal hanki ale toon to ICAD Sadibou Koliba kam woni secrétaire général fédéré do ina jarna DG Molonage o erima nde étudiant ji ɗi jokkata muñal donc vraiment ƴetta occasion min mbaɗa remercier monsieur le DG de Lonage kanko ƴetti ticket ji ɗi o waɗi ɗum à notre disposition donc vraiment min mbaɗamo remercier de telle sorte que mbawa yebdema en tout cas waɗi ɗum les conditionnage ɓe gandanɗa hoore mum conditionnage
kam waɗi min condition aji gandanɗa hoore mum neɗɗo ƴettirta ɓiyum waɗi ɗum on condition aji ko ɗum condition aji waɗi min ɗo ka minen étudiant ji wonɓe ɗo e Dakar wonande yimɓeɓe Hammadou Hounare so yimɓe fof gari mbaɗi récupéré ticket mumen e dans le calme e ça a été waɗi réussir kadi amin ñaago Allah tan yalla ɗoyni DGPJ samen ɗo aussi kadi yalla hokkuma ko yiɗi ko donc mbaɗa appel aussi membre keddiɗi wonde mbaɗa preuve de patience et fair play hakkude étudiant ji ɗin sandaji heɓɓe ngal dokal kolliti fayida ɗin ticketaji ma wallitɓe no feewi saabu ma dusɓe to banggue jangde Abdoulaye Anne fayida donde ticket oɗon ene walli min hunde hewde par ce que tawi mi en daari e nder situation édition bon omo jogui probléme uji banggue ñawde makko en gandi vie Dakar no wayi woni gurdam Dakar ɗam ene muusi seeɗa donc so tawi min keeɓi ɗiɗon ticket ji ma wallu min e ñamde e nder université o donc somin keeɓi aussi ko wona DG de la LONASE tan woɓɓe aussi leader uji woɓɓe e wonɓe e nder fof so tawi min keeɓi ɗumen bon en mbawi hokkude min comme ɗiɗo geste uji ma wallu min feewi min étudiant ji presque eɗen gandi gurdam ɗo mi weeɓani ene muusi trop donc oɗon don de ticket vraiment ko hunde vraiment phare ngal ɗo ballal heeɓa koye darde fedde redo rassemblement des élèves et étudiants de Hammadi Hounare ko fedde daranide pandale kewɗe Amadou Keneme hoorejo fedde redo min garde mi ƴeewi ko wadde installé anarchie donc point kadi ɗo min ƴeewi kadi wallude étudiant ji par ce que yimɓe fof ne gandi gurdam étudiant no wayi weeɓani ene métier ene satti ƴeewa waddeɓe dans des conditions ganduɗa hoorema an mbawi janggude heɓe mbawi hebde de bon résultat logement uji min mbaɗum amélioré situation ngaji dans le logement min mbawi amélioré kala ko min mbawi wadde apporté aux gens côté socialement min mbaɗa ko apporté min ballaɓe kamɓe foof pour yimɓe fof min gona neɗɗo goto quoi par ce que minen fof ko objectif goto min jogui adimin ɗo ko janggude adimin ɗo ko ƴewde ɓamtare leydi amen nden fedde ine jogui eɓɓoji hikka e oɗo vacances toon to Hounare holi ɗen eɓɓoji min jiiɗi artirde hikka inchallah min wadde cours de vacances min mbaɗa kadi 72 heures culturel s'il le faut mais kam élément phare mo min jiiɗi wadde hikka woni journée d' intégration min coa fixude date taw noon ene wonde journée de consultation médicale gratuite ɗi ganduɗa hoorema min gaddata safrode Hammadi Hounare pour ɓe cafroɓe min bandiraɓe amen wonɓe toon Amadou Samba Kane e ɓiɓɓe wuuro muɗum Hammadi Hounare ko aadi woto bon law sen gewi toon to leydi Sénégal paɗen ko toon to leydi Mauritanie jayde wiite al akhbar ɓe kolliri wonande dadiɓe renoɓe maaje kaɗe leydi Mauritanie taw kadi ko dadiɓe oɗo hen gorko biyete Hassana Wuldo Ahmeda ɓe pawi juuɗe mabɓe kene fota wonde temedere e capanɗe temedere nogas e jeeyo taw kadi ɓiɗɗo Sénégal naɓe taw kadi fayiɓe juuɗe ko dadiɓe ɓe hinde B632 taweteɓe nokku biyeteɗo walla tan mbiyen yaltuɓe e base biyeteɗo temdra kamɓe noon ɓe kolliti wonande ɓe paye mabɓe juuɗe ɓe gonno e laana gam yaɓande maaje kadde leydi Espagne caggal on ɓe guitta ɗon ɓe nawa toon to kaggulaɗe mo Nouakchott e tawtorede jagorɗo kalfinaɗo cellal ɓalli kame jagorɗo kalfinaɗo gueɗe nder leydi oɗo salana ɓe tawi juuɗe dadiɓe leydi Mauritanie taw kadi kamɓe kala koɓe Sénégal naɓe hen jeeɗiɗo ko sukaɓe rewɓe hen tatto ko cukalana tokoson kamɓe kala ɓe giwno koye nokku biteɗo Boro ɓe giwi koye nokku biteɗo Boro kamɓe noon ɓe nanga koye nokku biteɗo Diago caggal on wonande teskede balɗe jeeɗiɗi aɓe tawe e nder ndiyama ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaale hoorejo leydi Mauritanie Mohamed Aboul Abdelaziz no wiiri jayde witede ami subaka hande hoorejo jagorɗo leydi ndi duusimo toon to bowallaɗo diwoje ngal Mauritanie o cilana makko ndi o yaɓani nokku biteɗo ɓogge dow jeeri ñalawma hande o ene jaɓɓi hoorejo leydi Mauritanie gam jillu makko toon ñalawma hande o ko fate banggue ndema kame gueɗe ɓamtude faggudu leydi ndi taw kadi koye nder falde ɓogge kala kanko hoorejo leydi Mauritanie ha joni koye makko keddoren no wiiri jayde witede tawari wonande syndicat ji heetanɓe safroɓe leydi Mauritanie kanko hoorejo leydi ndi o hunima ñalawma janggo woni talata janggo ma wo joddo e mabɓe kamɓe kala ɓe juurito yoga e toɓɓe ko fate banggue jangguinoɓe walla mbiyen ko fate banggue safroɓe e nder leydi ndi oɗo saaha mo gonɗen caɗele ɗe ɓe jogui hakkude mabɓe e jagorɗo kalfinaɗo ko fate banggue cellala ɓalli ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaale jayde witen la tribune africaine ɓe joddima walla mbiyen ɓe jewtidi e jagorɗo kalfinaɗo ko fate banggue jeyli kuɓɓam maaje kaɗɗe leydi Mauritanie ko fate ndelama kuɓɓama biteɗo Abdela Fattah dañi noon namde kewɗe ɗeɓe namdimo ñalawma hanki o ko fate banggue taw kadi ko ɓoggi giwoji toon to Nigéria fa toon to leydi Maroc caggal on ciifodiral bangal e nder ndeɗo hen hitande caggal jillu hoorejo
leydi Nigeria faade toon to leydi Maroc caggal noon ɓe ciifodiri kalkul mabɓe leydi Maroc ko fate yogay tiwoji ma giw toon to leydi Nigeria nde way maje kaɗo leydi Mauritanie han jettiyo toon to Maroc taw kadi wonat hen koko wiyete Gaza ɓe namdimama noon ko fate banggue ɗiɗon tiwoji wo holliti ɗin tiwoji ma gona nafoore leydi Mauritanie caggal noon ɗo e duuɓi paaɗi so gueno haaji ma leydi Mauritanie wattu ƴeññinde ke fate banggue gaz ma leydi Mauritanie hutor ɗin tiwoji eɓe kolliti wonande leydi Mauritanie ne jokkodire leydi Nigeria kame leydi Maroc kala ɗum ɗo henna ko beelema mawde wonande ɓe kamɓe kala ha joni toon to leydi Mauritanie keddorɗen ma en kaale jayde witende tawari holliti wonande accident musɗo waɗi ɗum no waɗi ko kikiɗe heccanko taw kadi ko lawol faade toon to Medara fa toon to Medara fa toon to Medara toon tigui accident waɗi taw ko bis mawɗo no fewi ne jolno kene foto wonde yimɓe yonɓe no fewi mo doganno dogdu ɓurtudu no fewi nden wayani debbo goto wasi en fittande moma taw kadi debbo jeeya koye nder falde irkisa ko wona ɗum ko noon ken wona sappo e jeetato neɗɗo ko ɓen tigui goni gañi ɓen gañanɓe musɗe no fewi dañi hen ɓenninaɓe toon to cuuɗi cafriti to noksata ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaale gollorgal biyetegala gold gam ɓene ɓe kolliti oɗo saaha mo gonɗen aɓe jogui caɗele mawɗe no fewi ko fate banggue faggodu taw kadi gollorgal ngal woni koye nokku biyeteɗo tijirida taw kadi yaltini ɗiɗon konngudi ko gardiɗo gollorgal gold o holliti noon wonande ɓe cohluno kene foto wonde capanɗe jeenayi e jeegom taw kadi ko million copraje dollar ko wona ɗum ko noon yani tigui gollorɗe ɗiɗi jaltinde kene foto wonde million ngaji ɗiɗi e piccala nayyi walla min million ngaji ɗiɗi e walla min million ngaji nayyi e piccala ɗiɗi ko ɗum tigui jaltini gam walliddeɓe kamɓe noon oɗo saaha mo gonɗen ɓoyata ma gollorgal ngal ƴettita golle muɗuma joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaale jayde witende monde Afrique ɓe kolliti wonande oɗo saaha mo gonɗen loni watti erago hesso faade laamu leydi Mauritanie ɗaccitoɗo hen biyeteɗo Mohamed Ould Qadda gonnoɗo sarɗiyanke e suudu sarɗiyeji tokosir jaggaɗo guila tan lewru ut guila sappo lewru ut hitande ujunnaje ɗe sappo e jeeɗiɗi ɓoyata wona hitande guilɗen nana dumba ñawaka ɗaccaka teni kadi haɗo ɗo gonɗen andiraka holko saabi o jagga joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen toon to nder leydi to e nokku biyeteɗo deskunu nokku biyeteɗo deskunu toonne kadi oɗo toonne kadi gorko goto yitama toon ene fella taw kadi fellimo tigui komo aynanano jawdi makko caggal nde on fellimo nde ko nden tigui yeehi caggal noon on noon jaggama ko ñalawma hande o tigui foti darade e yesso ñawo kanko pellaɗo noon haɗo ɗo gonɗen jinnama ko cuwa taw o yitede andaka taw holto foti jeeyede e nder leydi Mauritanie sen gewi toon to leydi Mauritanie koto leydi Mali paaɗena toon to leydi Mali ma en jaaha toon to Kerola hakkude leydi Mali kame Niger e nokku biyeteɗo Meneka toonne kadi ko pelɓodiral musgal waɗi toon kikiɗe hanko kene foronde temedde yimɓe darinoɓe ko ɗon tigui worɓe wonɓe motoji mumen gari gulle mabɓe kuure conde ha ganduɗa yoɓe mabɓe pittali sappo e ɗiɗon neɗɗo waɗi yimɓe hewɓe gañiɓe hollirama noon ɓurɓe wasde en pittali men ko hakkude ɓeɗo hen witeɓe tuaragen kame fulɓe wonnoɓe toon kala ha waɗa saha noon ɓen wadɓe ngal ɗon baɗal cuwata waɗe identifié andaka taw hol fotɓe wadde ngal ɗon baɗala loskojine hen caggal teskede oɗo saaha mo gonen kulhuli mawɗi ene tawe e nder leydi Mali ha tenti e keeri muɗum kala ha joni toon to leydi Mali keddoɗen jayde leydi Mali witende Mali acti holliti wonande windi yankoɓe hewɓe jaltini bindi men ko fate banggue bindi e nder leydi ndi falde koroto caggal pelɓodiri musɗe baɗi toon ha ganduɗa ha waɗi wargoji kewɗi mbaɗi toon ko wona ɗum ko noon goto e dillowo e catal biyetegala tabitala pulago biyeteɗo masalla bokuma o holliti wonande e lewru mars caggal jillu hoorejo jagoɗo leydi ndi biyeteɗo Soumaïla Boubé Maïga nde waɗi jillu mum toon to koro gam joddade fulɓe kame ɓeɗo hen witeɓe dogo hen omo ɗaminino majjam duumiɗo artu toon kono aɓe teski guila tan lewru mars ha fayenma oɗo saaha mo gonɗen pelɓodiriɗe ne kewi tene wargoji ɗi ne kewi tene kadi fulɓe hewɓe mbasi hen pittali mumen ko wona ɗum ko noon kanko bokum o holliti kulhuli makko no fewi oɗo saaha mo gonɗen o hollitino oɗo saaha mo gonɗen so tawi ndungu yi ha tooɓi huuɗo ko yiya mawni ko belwel to mawɗo no fewi wonande yogay fulɓe caggal nde jawdi ndi eggi oɗo saaha jawdi ndi heewi artude gam taccude e ngoɗo hen maayo ko tigui ko pelle kewno wonde toon mbaɗa yelnere mumen mbaɗa kadi dillere fulɓe kono oɗo saaha mo gonɗen fulɓe hewɓe ne jogui kulhuli mawɗi no fewi gam rentude woto kadi bomboje cakede e mumen ko wona ɗum ko noon gardiɗo suudu juulirdu wotoru Issa Yanke biteɗo Sogoba jeeyaɗo e leñol men katon to Kerol hakkude
leydi Mali kame leydi Niger holliti oɗo saaha mo gonen ko kulholi mawɗi teska e nder leydi Mali caggal teskede duuɓi jewtuɗi kala pelɓodiral meeɗa wadde hakkude fulɓe kame dogo en oɗo saaha ne teska pelɓodiral ngal ne heewi no feewi ten kadi ɓe ganda oɗo musiba kala ɗo iwi ko wona ɗum ko noon wo holliti wonande kay kanko biteɗo Sokoba wo holliti oɗo saaha mo gonɗen leƴƴi kewɗi taweteɗi e nder leydi Mali nana joguiti armeji mumen moni kala ne sabbi ha neɗɗo yana mum yefto oɗo saaha noon o holliti laamu leydi Mali ala nden kakame kisal wonande ɓesguji leydi ndi kala ha joni tonto leydi Mali keddoɗena ma en kaale Aliou Boubacara Diallo ƴamowo lefol laamu tonto galle Kuluba yeehi o waɗi jillu makko noon e nokku biteɗo Koro tonto Masina worindini toon leñol bitengol Boso en kame Bobo en kame Soninke kame Fulɓe ha fayenma kadi Bamarankoɓe Mallinkoɓe kala gam yewtidde mumen wo holliti oɗo saaha mo gonɗen leydi Mali wonko sohli ko wona kareli sohli ko dental e kewal gam gollade beele Mali ene yaara yeeso ha joni tonto leydi Mali keddoɗen tonto janne e nokku bi jonto janne tonto janne e nokku biteɗo Soya soyi tonne kadi gollorgal sinuwaji gonnogal toon baɗanogal toon pom gam kay yimɓeɓe mbawa taccude dow jama caggal noon lewru mars nde jango waɗi toon ha ganduɗa kaɓirɗe mabɓe kewɗe nawa kame otoji mabɓe kala yokkuji ɗi kala duppa kaɓirɗe mabɓe kala bonna ha boni laamu leydi men noon itti koni yonkoɓe yonɓe no feewi taw kadi ko rokkaɓe kaɓirɗe cellude yo jaaha cembilina nden kakame kisala nokku ɓoyata noon gollorgal sinuwaji ngal magal fuɗɗita golle maggal taw kadi ko toon e nder falde soyi ene tawe e nder jenne hoore muɗum ha joni tonto leydi Mali keddoɗen jagorɗo kalfinaɗo gueɗe caggal leydi o holliti wonande biteɗo Abdourahmani Silla caggal nde o jooɗe jayde witende Renouveau TV ko ɗon temo jodde suka debbo ɗo wannoɗo lefol golle ɗe biteɗo Safiyatou Doumbouya on namdimam ko fate banggue yogay sukaɓe ɓiɓɓe malinaɓe sokaɓe tonto leydi Libi o holliti e ballal kay wonande e ballal ambassadeur mabɓe joɗiɗo tonto leydi Libi dogi koyɗe jaam kene foto wonde 200 ɓiɗɗo malinaɓe sokonoɓe tonto Tripoli kamɓe kala ɓe ɗaccitama oɗo saaha mo gonen ɓe goni tigui koye lakkitare mabɓe sen gewi tonto leydi Mali koto Algérie paɗena leydi Algérie noon e nder tan hakkude samedi e dimanche hakkude aseɗe yaali ɗo ɓe beddima kene foto wonde yimɓe yonɓe no fewi 16 ɓiɓɓe Afrique naɓe ha tente ɓiɓɓe malinaɓe kamɓe ɓiɓɓe Nigéria noon ɓe beddima ɗumen e maaje tigui walla ɓe beddima ɗumen e ceene faade toon to Agadez kene foto wonde noon 300 hen e mabɓe jettima toon to Agadez oɗo saaha ene tawe e juuɗe taw kadi ko joguiɓe ndenka e kisal yogay ɗanniɓe taw kadi ko ɗalle ɗe ndewani lawola ha joni sen gewi toon to Niger paɗen ko toon to leydi Gambie to leydi Gambie en jaɓɓo musidɗo meɗen koddenene Abouba oɗo saaha mo gonɗen yardete ataye e nder booli tigui Banjul ko ɓoggi karalleje caggal kay nde audio Yaya Jammeh filti nate ɓoggi karalleje koddenene Abouba bisimilla maɗa noon tigi mbiyen konguɗi gonɗi iyardede ɗo henne atayi ɗo henne e wuro men Banjul mbiyen tan nde ko men noɗo wonde ɗo hoorejo leydi ndi duuɓi nogas e ɗiɗi caggal tan dow yewtidanno to banggue téléphone e ɓeɗo ardiɓe oɗo landade ko on tigi audio mbiyen ɓocciti naati e ɓoggi karalleje ɗi caggal ɗum noon hewɓe noon kolliri hakkillaji muɗumen mataw firti ɓeɗo ardiɓe oɗo landa wonɓe ɗo e nder leydi ndi ɓe goni tan koye hollude haaside mabɓe walla yimɓe ɓe ganduɗa jiɗaɓe tan de wonde kamɓe men ɗo wonde ɗo hooreji leydi ndi ko kamɓe hooli ko kamɓe wonata yewtude to banggue téléphone caggal ɗum noon jokkodirama e biteɗo Fabakary Tombong Diatta gardiɗo on landade kono ɓe donki hebde mo ɓe keeɓi ko cuddiɗo makko caggal ɗum noon on wi o woni ko yewtude e to banggue téléphone banggue goɗɗo caggal ɗum ɓe jokkodiri kadi e Yankuba Koli ɓurɗo ɓattade mo on kadi téléphone mum ene ñifi kono noon o biteɗo Ousmane Rambo Diatta kanko tan de o wi o wawa haalde hen oɗo waktu taw haydara oɗo waktu landa mabɓe o eɓe goni e yidirde e nder koye mabɓe haaɓe ƴeewa tigui rigui holko saabi ha oɗo audio wawi ɓoccitade naati e nder ɓoggi karalleje ko wona ɗum ko ha joni ɓe mbi tan o men noɗo wonde hoorejo leydi ko haali e audio den o holliri tan de kala ko fodanno ɓesgu leydi
Gambi ene wayno kanko de o waɗi ɗum te ñalawma oɗo hande o yiɗa jabade nguɗo laamu so jaabima ɗum hewɓe ene wayno kollat ɗum en caggal te o wi waktu mo foti haaldo ene wayno yontani so yonti ene wayno kadi maw haal ene wayno noon yimɓe kulanno mbiya hoorejo men aɗa wonde hoorejo leydi ndi maw artu walla o artatade kono mbiyan tan de o haali o yewtidi ardiɓe landama ko ɗo e nder leydi men Gambi te ñalawma hande o ko ɗum tigi woni yewtede ɗo henne e nder leydi men Gambi kodde nen Abouba weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma ɗo e Banjul sen giwi tonto leydi Gambi paren ko tonto Guinée Conakry gonnoɗo hoorejo leydi ndi caggal Moussa Dadis Camara biteɗo Cheikhou Ba Konaté holliti konguɗi muɗum e jayde leydi Guinée oɗo saaha mo gonen yidde makko ko ɓiɓɓe Guinée naɓe kala yo daro ɓe guitta ɗon biteɗo Alpha Condé caggal teskademo Alpha Condé kala ko haali watta tene kadi jogaki golle ngarɗude faade e nder leydi Guinée sen giwi tonto Guinée paren ko tonto leydi Côte d'Ivoire accident musɗo waɗi toon ñalawma hanko lawol ya muskoro taw kadi ko PK 105 iwde toon e nokku biteɗo ya muskoro ko toon tigui biso yani en wonno e nder bise noon kene wona capanɗe jeegomo e joyo neɗɗo kene fotonde yimɓe joyo mbasen pittali mumen capanɗe joyo e tato neɗɗo ko ɓen tigui gañi hen gañande musde no peewi ene tawe e nder cuuɗi cafriɗi gonɗi toon to ya muskoro sen giwi toon to Côte d'Ivoire paɗen ko toon to Nigéria kene foto wonde nogas e tatto koniyanke caggal nde Boko Haram yenne mabɓe toon to Maiduguri tilde noon hawɗo saaha mo gonen nogas e tatto e mabɓe jiitaka caggal nde pellodiral musgal waɗi toon oɗo saaha noon hollitama hen joye mabɓe ko officier ji hen sappo e jeetato ko soldat ji ko kamɓe kala majji ɓe cuwa taw yiitede hawɗo saaha mo gonɗen tuggal ma noon guila tan Boko Haram feeñi toon faade oɗo saaha mo gonɗen ɓe jooɓima toon pittali kene wona capanɗe nayo ujunere neɗɗo kene foto wonde 2 millions virgule kene fotta wonde 2,6 millions ko ɗum tigui kene foto wonde 2,6 ko ɗum tigui woni ko dogi toon jogi dogi yeehi moltoyi nokkuji goɗɗi caggal oɗo saaha mo goɗe hollirede wonde kala saaha Boko Haram sembe mum ne ɓeydo hewde doole e nder leydi Nigéria ton to Cameroun ko kolora oɗo saaha teska to keerol hakkude mabɓe leydi Centrafrique kame Cameroun kame Tchad kala kene foto wonde yimɓe jeegomo mbasi en pittali men woni hen taweteɓe cuuɗi cafreɗi ton to Yaoundé taw kadi yaltin ɗum ko biyeteɗo taw kadi yaltin ɗum ko biyeteɗo André Mama Foda taw kadi ko on woni jaagoɗo kalfinaɗo cellal ɓalli o holliti oɗo saaha mo gonɗen kamene ɓe keɓli wonande kay yoga e safroɓe ko fate banggue nguɗo hen ñaw beele ngu wawa ñippede ko ɓuuri hawde e yaccade ha joni toon to leydi Cameroun keddoɗen ko jango musgo waɗi e nokku biteɗo toppa ene tawe e nder leydi ndi ha ganduɗa dediɗo goto wasi hen fittando muɗum toon to leydi Gabo paɗen hoorejo leydi Gabo Ali Bongo e Ndimba kame Vladimir Poutine laamiɗo leydi Russie ɓe mbaddi jungo e jungo ñalawma hecci hanki o ɓe calmodiri caggal jillu hoorejo leydi Gabo watti toon jillu muɗum toon to Russie lamorgo leydi Russie woni Moscou hakkude Libreville oɗo saaha mo gonen ɓe jitti ko yoɓe jokkodira ko fate ndelam kuɓam kame min e ko fati kadi e banggue leɗɗe kala kanko hoorejo leydi Gabo noon o holliti oɗo saaha mo gonen nayimo toon ko yidde ɗaɓɓidde ko fate ɗaɓɓande hesere beele kadi leydi Russie wawa arde e nder leyɗele Afrique ngam wawde yencinde gueɗe mum kala. Salam alaikum, salam alaikum. Salam alaikum. Salam alaikum. Fede suka bi heblo Afrika. Salam alaikum. musidɓe tedduɓe ɗum ɗo wonno komin tonga noon kabaruji men e ɗemgal pulaar on ñagama yafuya koye mabɓo tigui gonɗen dande koko jagga seeɗa kettuki malaki jaam yo jaam Allah hiranen musidɓe tedduɓe.